taƴa julde nde ɗum woni waman qata nafilata on mo taƴi nafila amidan tawa kadi ko tayɗo omo yejjiti de o fuɗɗi nafilde tan haɗo hakkude nde taƴi julde waman qata nafilata on mo taƴi nafila amidan tawa omo teyi ko haala ñawore aw taraka walla o acci minha e nafila raka'atan darnde walla nafila o acci hen darnde kadi amidan taw o teyi aw sajdatan walla o acci e nafila o sujudere sujudu goto kadi ne amidan taw o teyi e geɗe tati kala mo waɗi ɗum aadaha o fillitima nafila o abadan on nafila to e ɗo no Allah wi wala tubtilu a'malakum pam bonni golleji mon taƴƴo nafila amdan noon koko bonnuto golle mum walla gaccuɗo darnde e nafila amdan tawa ko tayɗo bonnuɗo golle mum walla gaccuɗo sujudu e nafila amidan tawa ko tayɗo bonnuɗo golle mum deke yo finnu sujudu nani woni o man qada an nafilata on mo taƴi nafila amidan tawa omo teyi aw taraka walla o acci minha e nafila o rak'atan darnde aw sajdatan walla o acci hen subidere amidan tawa ko tayɗo aadaha omo finnito nafila o abadan wa man tanahhada on mo naaɗi fi salati e nder julde fala shay'a alayhi hay hunde ala neɗɗo naaɗi e julde so wona taw noon no naaɗorini woni illa an yamɗiɗa so wonade o wawlata bi harfin e harfere so tawi noon o naaɗima ha o haali konngol yo ƴeewe so haali ɗum ko tawde julde bonat so jejji suje baɗa sabbi nani man tanahhada kala on mo naaɗi fi salati e nder julde e fala shay'a alayhi hay hunde ala illa noon so wona an yamɗiga nde o wawlata bi harfin e harf so wowli harfu noon kadi ñawore mum ko ñawore haala kalɗo e julde man takallama fi salati sahiyan en gandi sajada ba'da salam so tayɗo julde nde bona nani wa idha sahal imamu wa idha saha so tawi yejjiti al imamu almami so yejjiti bi naqsin e ustude hunde e julde he aw ziyadatin walla o yejjiti ɓeydude hunde e julde he sabbaha bihi yo subhinmo almamumu aw almami tanade o yejjiti wodi ko usti e julde he walla o yejjiti wodi ko ɓeydi e julde he wonɓe caggal makko ɓe wata ɓe gaccirmo noon ɓe wimo subhanallah so faami so subhini ha ɓe tampi o famani yo goto maɓɓe haalana daki nani ɗum woni wa idha saha so yejjiti al imamu almami o yejjiti bi naqsin ustugol aw ziyadatin walla ɓeydugol sabbaha bihi yo subhinmo almamu nani wa idha qama imamuka wa idha qama so ummima imamuka almami maɗa min rak'atayn warade e darɗe ɗiɗi o dañi darɗe ɗiɗi e julde so neɗɗo dañi darɗe ɗiɗi holno foti wadde o jotto tahiyo kono almami ma o waɗani noon o sujudi ɗimmo tan ummi o dari wa idha qama imamuka so almami maɗa ummima min rak'atayn ummorde e darɗe ɗiɗi fa sabbih bihi subhinmo wiyon subhanallah ɓaade o ƴeesi tan suwa ummade koyɗe ɗe e juuɗe ɗe koppi ɗi e juuɗe ɗe ceertani e leydi o ƴeesi tan famɗa o woni koye ummade wimo subhanallah ɗum woni fa sabbih bihi subhinmo kono noon fa in faraqal arda so serti e leydi he mana so juuɗe ɗe e koppi ɗi ceeri e leydi hankkadi fattaɗi ko rewɓe makko sohla an subhi ɓe fattaɗi ko rewɓe makko yoni jokku na gasa ko jejjiɗo joni noon rewɓe makko aha ɗon koni woni ñawore rewɓe makko tan jokkon hankkadi so gaynoyi o foti sujjude kanko almami o gabla o sujjata so gayni o sujja gabla o faamu nan
woni wa ida qama so ummima imamuka almani maɗa min rak'atayni ummorde e darɗe ɗiɗi fasabbih bihi subhinmo ɓaade ko suwa sirtude e leydi ndi e juuɗe makko ɗiɗi e koppi nani kono fa in farakal arda so serti e leydi ndi e juuɗe ɗiɗi ɗi e koppi ɗiɗi ɗi fattabi'u hankadi rawɓe makko nani wo in jalasa so almami jottima fil ula e darnde arwonire ina jotte so almami jottima hen aw fi salisati walla o jottima e darnde tataɓire no jottete noon so almami jottima hen an kam fa an ɓawo o ummo to jotto ummo an paya dow to dariɗa dow ɗo mbiyama subhanallah so fami o ummo kono wala tajlis kam wata jooɗo ma hum wondude e makko wata jooɗo wondude e makko ummo tan mbiyama subhanallah so faami o tawto e ma dow nani wata jooɗo wondude e makko woni wo ida qama so wo in jalasa so jottima kanko almani fil ula e darnde arwonire aw fi salisati walla e darnde tataɗire so an ummo an ɓawo o ummo wala tajlis wata jotto ma hum wondude e makko nani in sajada wahidatan so almami sujji sujudu goto wa taraka saniyata o acci sujudu ɗimmo darnde wawde wonde fof noon sujji sujudu goto tan o acci sujudu ɗimmo an ɓawo o fasabbih bihi ala wo in sajada wahidatan wa taraka saniyata fasabbih bihi subhim kono wala ta ɗum kam woto ummo ma hum wondude e makko woto ummodo e makko ala wimo subhanallah tawi subhanallah o jabaki omon dow a huuɓi o jogori falandude koppi hankadi abbo ɗum woni illa so wona ɗum woni fasabbih bihi subhinmo wala ta wota ummo ma hum wondude e makko illa noon so wona anta haafa nde kulata aqda ruku'ihi kiɗgol ruku'u makko so wona hankadi a huuɓi omoni nanga koppi sa huuɓi ɗum hankadi fattade e rew e makko joni masalan ko darnde arwonire wonno jangi fatiha simore nangi foppi o ɓamtima sujji sujudu goto tan o ummima o sujjani sujudu ɗimmo anni mbiɗen an ɓe yoɗiɗa ɗo wimo subhanallah mbasa rewde kono o jaɓata subhanallah ha woni laabi tati o jabaka hankkadi a huuli o jogori ko nangoyde fof abbo joni noon sa abbimama mo andi ɓaade kanko a wi subhanallah o jabaki o sikkata ko ala ko usta joni nden darde ko arwonire aɗa andi acci e mayre sujudu joni a huuli o woni nanga koppi abbimama mo o nangi koppi a nangi koppi o ɓamtima o sujji sujudaji ɗiɗi andi o sikkata koye immire holno waɗata ala kono kanko o anda ɗum o tinani ɗum kanko aɗa wino subhanallah o jabaki on kam o tinani won ko acci to makko kanko nden darde o holko waɗata woni e makko kanko almami on andi kanko kam to makko no wayno o accani hay hunde joni oɓe julano takkusan o habbini jangi fatiha e simore o nangi koppi o ɓamtima sujji sujudu goto tan o ummima sujjani sujudu ɗimmo e yejjite enon woni ɓawo mbima subhanallah o jabaki subhanallah ha woni laabi tati o jabaki eke kanko to makko o waɗi ko ala ko woppi to onon oɗon gandi o matti sujudu on kuuli noon haade makko nangoyde koppi o wi yo ngabbo so ngabbimama mo o nangi koppi o ɓamtima o sujji sujudaji makko ɗiɗi kanko almami o ɓaade kanko to makko o tinani won ko acci holno waɗata ala so sujji sujudaji ɗiɗi holno waɗata joni ɓaade o woni koye julde o dañi darɗe ɗiɗi so sujji sujudaji ɗiɗi holno waɗata o jotto o tahi o so jottima o tahima noon onon ɓawo ɓe wata jooɗo sabi oɗon gandi darnde arwonire nde nden ko bonde ade o maccino e mayre sujudu ha o nangi koppi e limmire nde oɗon gandi nden ko bonde hankadi immire nde o woni e mum nde nden woni arwonire est ce que nden ina jotte onon oɗon gandi
nden jottitaake ɗum waɗi kanko so jottima on daro badal ɗum woni ko wi wala taqum wala tajlis wata jooɗo ba'da dhalika caggal ɗum ɗon kanko almami on wata jooɗo ma'ahu wondude e makko na'am la wana fi thaniyatin e darde ɗimmire nde ay nden ɗon kanko omo waɗi ko koni ɗimmire kono onon to mon oɗon gandi nden ko arwonire sabi arwonire nde bonino ɗimmire nde wonti arwonire kono kanko to makko nden ko ɗimmire so jooɗima an ɓawa o daro padana o tahi yo o gayna o gayni ɗumne o adda darde tataɓire o janga fatiha o nanga koppi o ɓamto o sukki sujudaji makko ɗiɗi est ce que omo jotto kanko o waɗi ko nden ko tataɓire makko anne ni nden ko ɗimmire ma poɗɗa ko jottade kono ala ɓaɓade aɗa wondi e makko abbomo ndewa e o addana yaɓire o janga fatiha tan o nanga koppi o ɓamto o sujji sujudaji makko ɗiɗi kanko ɓaade nden to makko o waɗata kono yaɓire holno waɗata o jottoto faade makko salminde o jottoto tahi yo so jottima an wata joɗoto e makko daro dow pada ay o tahi yo o gayna salmina andi an ko darde tati jareteɗa ɗum woni wata jooɗoɗo e makko lawana fi thaniyatin e darde ɗimmire nde wala fi rabi'atin wona e darde nayaɓire nde o wata jooɗoɗo e makko joni noon fa ida sallama so salmini andi an joni nden ko tataɓire so salmini fazid rak'atan ɓeydu darde sabi arwonire nde aɗa andi nden bonino joni ɗimmire nde nden wonti tataɓire nde nden wonti ɗimmire nayaɓire nde nden wonti tataɓire e ɓeydu darde wonde janga e mayre fatiha tan nden wona badalan lomto nden lomto min rak'ati e darde allati no nden alghaytaha nde beddiɗa nde kono noon baniyan a nahoto an kadi ko fatiha isimore tan ko fatiha tan jangata hen fatiha sinno wonano gonɗa ko caggal almami sa gayni ko qabla fonnoɗa sujjude a sujjat qabla ni ade hankadi on cirti ɗum woni fa ida sallama so salmini fazid rak'atan ɓeydu darde ukhra wonde badalan nden wona lomto min rak'ati e darde allati no nden alghaytaha nde beddiɗa nde baniyan tawa aɗa mahi sa gayni noon wo tasjudu qabla sadai aɗa sujja qabla sabi naqasta o zitta a usti a ɓeydi so joni an ko darɗe joyi njuuɗa sabi aɗa wonire nde nden accande sujuudu nde nden ka bon ko gaccuɗote yimɗa ko darɗe joyi takadi a jottaki e julde so wona darde sakkitine nde nden tan jottiɗa kono ɗummirema a jottaki ndeke a usti a ɓeydi kadi andi arwonire nde boni ɗimmire nde wonti arwonire tataɓire nde wonti ɗimmire tataɓire nde ko fatiha tan janguɗa hen ɗo fof ko ustare ɗum woni a usti a ɓeydi ɗum waɗi sa gayni qabla cujjata wona an juldema selli almami o julde makko boni hen kadi julde almami bona julde ɓawo selli nani ɗum woni almami oɗo salmini ɗo tan kanko julde makko boni wona an ɓawo o noon jokkita gadda darde wonde nde saga sin cujja qabla an kam julde ma de sella kanko almami o julde makko ma fami ɗo ɗum ɗum woni wo in sajada wahidatan e so sujji sujudu goto wataraka o acci a saniyata sujudu ɗimmo fa sabbihi bihi subhinmo kono wala taqum wata ummo ma'ahu wondude e makko nani illa noon so wona anta khafa nde kulata aqda ruku'ihi piɓgol ruku'u makko sa huli ɗum fattabi ko rew e makko wala tajlis noon wata jooɗo ba'da dhalika caggal ɗum wata jooɗo ma hum wondude e makko la wana fi thaniyatin e darde ɗimmire wala kadi wana fi rabi'atin e darde ɗaye ɗiɗi fa ida sallama so salmini fa zid rak'atan ukhra ɓeydu darde wonde nden wona badalan lomto min rak'ati ummorde e darde allati no nden alghaytaha nde beddiɗa nde ɓeydu darde wonde baniyan tawa aɗa mahi sa gayni noon wo tasjudu cujja qabla salami ko adu salmina ay ɗum tawa ka goto gonnoɗa so tawi onon ɓaawɓe oɗon kewno so almami salmini darde wonde nde ɓeydoton nde so jiiɗi woda mo gardin ɗon
julna on dental نعم ɗum woni fa in kuntum so tawi on laatinoma jama'atan kon dental fal afdalu lakum ko ɓuri moƴƴude e mon an tuqaddimu ko nde gardinton wahidan goto e moɗon duñan mo yeeso yutimmu bikum o timminana on julde nde darnde nde gonɗon e ɓeydude nde on timminana on نعم to kay sujja kam نعم nani iza zada al imamu so almami noon ɓeydi sajdatan thalithatan sujudu tataɓo نعم andi sujudaji kam ko ɗiɗi tan wonata almami sujji sujudu gadano o ɓamtima o jottima o sujji sujudu ɗimmo o ɓamtima o yiɗi kadi sujjude sujudu tataɓo e sujudu tataɓo no sujje e darnde wotere so almami ɓeydi sajdatan thalithatan sujudu tataɓo an kam fasabbihi bihi subhinne wima subhanallah kono wala tasjudu kam wota sujju ma hum wontudema kono wata rew e makko e sujjude sujudu tataɓo so yoɗiɗa ɗo tan wima subhanallah nani walla ɗo dariɗa ɗo wima subhanallah نعم so tawi joni ko e arwonire wonno ko sujji sujudaji ɗiɗi andi an sa sujji sujuɗi ɗimmo tan a ummoto kanko o jotti pour sujjude sujudu tataɓo ala ɗo dariɗa ɗo wima subhanallah woto sujjude e makko walla o dañi darɗe ɗiɗi sujji sujudaji ɗiɗi andi on jottoto a jottima ummi wiɗo mo sujji sujudu tataɓo ɗo jooɗiɗa ɗo fa sabbi bi subhinna kono wala tasbiru woto sujju kam ma hum wontide e makko kono a faami ɗon mo woni wa ida zada al imamu so almami ɓeydi sajdatan thalithatan sujudu tataɓo fa sabbihi bihi subhinna wala tasbiru woto sujju ma hum wontide e makko وإذا قام الإمام سو المام أميما إلى خامسة فاد إذن جوية إيرة عندي أم فبأيتاري جولد تسلا ولا تقصان ولا جاي مثل درد جولة سو المام نون درد ناي تيمي وأميما أم أبدا درد جوية إيرة وإذا زاد الإمام سو المام بيدي وإذا قام كي سو أميما الإمام المامي سو أميما إلى خامسة فاد إذن جوية إيرة on hankali rewɓe caggal makko ɓe ko pecce ɗiɗi wasata gonɗo caggal makko tawa kañum ina yanana nde ɗo darnde joyeɗiire nde ko ɓeydata on kam rewata en mo ganduɗa noon omo yanana kanko ni muujibu mayre e mana kanko omo yanana darɗe gadiiɗe ɗe woni hen darde bonde naye joyeɗiire nde o addata nde ko lomtinde jananaɗo muujibu darde joyeɗiire nde walla ni o yananaka kono omo ɗeɓi sikkitade on kañum yo abbo wa amma jananaɗo e bernde mum e haqqille mum wonde nde ɗo darde joyeɗiire he ko ɓeydide on yo jooɗo wota raw ɓawa en ɗe ko hakkude ɓeeɗo ɗiɗo jananaɗo muujib mayre walla cikkitiɗo e muujib mayre on yo abbo jananaɗo noon ko nde ɓeydide on wata abba mo on yojo ɗum woni ko yiɗi haalde ida qama al imamu so almami ummima ila khamisatin faade e darde joya ɗiire ay tabi'ahu yo rew e makko kanko almami on e ɓawo en ɓe yo rew e makko manno on ta yaqqana jananaɗo muujiba ha muujibu mayre kala mo ganduɗa omo yanana ko woni muujibu mayre omo andi darɗe gadiɗe ɗe woni hen darde bonde joyeɗiire nde o addiri ɗum ko lomtinde ɓen ɗon darde jananaɗo ɗum on yo abbo almami ɗum woni tabi'ahu yo rew e makko man ta yaqqana on jananaɗo muujiba ha muujibu mayre koko waɗɗinide ko aw shakka fihi walla cikkitiɗo e muujibu mayre ɓe ɗiɗo fof yo ngam wa jalasa noon yo jooɗo man ta yaqqana on jananaɗo ziyadata ha ɓeydare mayre mo ganduɗa noon kañum to hakkille mum ina waɗi darde nayyi ɗe fof eɗe celli eɗe moƴƴi nde ɗo joyeɗiire kay ko ɓeydide on wawa rewde on yewta ɗum ɓene ñawoore kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo noon kala e maɓɓe lundiɗo wadde ko wiya ko julde nde ɓeydi jananaɗo muujibu mayre o walla cikkitiɗo muujibu mayre o on holno mbiɗen yo wat jananaɗo muujibu mayre yo rew e almami jananaɗo muujibu mayre o walla cikkitiɗo e muujibu mayre o mbiɗen on yo rew e makko
so wasi rewde e almami o joɗima julde makko bono na'am jananaɗo ɓeydare mayre noon mo ganduɗa omo yanana nde ɗo ko ɓeydide on holno mbiɗen yo wat kankone kadi so abbima almami o rewoyi e makko julde makko bono na'am ɗum woni ko wi fa in jalasa so joɗima noon so jottima al awalu gadano on hol ɗum manta yaqqana mujiba ha o shakka fihi jananaɗo mujibu mayre o walla cikkitiɗo e mujibu mayre o on mbiɗon ko yo rew e makko so joɗima julde makko bono na'am wa qama sani walla ɗimmo o darima ɗimmo o ko manta yaqqana ziyadata jananaɗo ɓeydare mayre wona on mbiɗen ko yo jooɗo so tawi kanko on ɗon o ummima o rewi e almami kanko ne batalat boni salatu huɗuɗa na'am nani mana tan kamɓe ɗiɗo ɓe kala hen lundiɗo wadde ko wiya yo wi ko wadde ko wiya yo wat ko ɗum ɗum tan na'am fa in jalasa al awwalu wa qama athani batalat salatu na'am wa idha sallama al imamu so almami salmini qabla ko adi kamali salati timmugol julde joni julde so wati timmude taw na manke darde wotere almami salmini sikkude julde timmi sabbaha bihi yo subhinmo man khalfahu be non be caggal makko be na'am won be caggal makko be on bimo subhanallah subhanallah baadi ko calmin be bimo subhanallah futi ko julde de timmani taw so tawi be cubhinimo fa in saddaqahu kanko almami on so tawi omo gonɗini ko ɓen cubhinimo ko mana haggille makko na waɗi ɓen ko cubhinirimo ko ko gonga eyi ɗon kammala salata ko timmitin julde ɓe in saddaqahu so tawi tan o gonɗini ko on cubhinimo ko kammala yo timmitin salata ko julde makko so gayni wa sajada ba'da salami suƴƴa tagal salminama nani وإن سلم الإمام قبل كمال الصلاة صبح به من خلفه فإن صدقه سو بونيم كمل صلاته يتم مكو وسجد سجد بعد السلام وإن شك نون في خبره سو سكتي ما خبر جبهن بما سبحان الله ونو ودباو سكتي يتبقى كاليكو دون سأل عدلين يو لامدو e bawo en be mun be judo ko yakari e kay onon kam ko subini hono way ko lamdo andi ko julde be ngoni kambe ne kadi wa jazalahuma dagani mama be al khalamu hala fi dhalika dum don be kala be biya ma aha ken na manci darde timmitina walla so tawi ko bi subhanallah o juumi be biya mo ala julde de ko timmude نعم وانا فاهمي دور وني وان شك سو سكتيما في خبره خبر مكو كان تبهين دو سالا ولام دو عدلين بيدو be so lamdi mama be non wa jaza lahuma dagani mama be al khalam hala fi dhalika na'am ade kanko to baade kanko to makko ala ko yanana kono non wo inta yakkanal khamala so yananama timmugol woni almami salmini wonɓe caggal ɓe mbimo subhanallah kono kanko to makko kay omo yanna julde ko timmude woni o inta yaqqanal kamala so tawi o yananama timmugol amina yo gollu ala yaqinihi e yananede makko ko yanana ɗum ko yo gollu ɗum subhanallah o wastat kade ko haali salmina o jokka wata ko wasa teskade yiɗo subhanallah towi ko ɓaade kanko to makko omo yanana julde nde ɗum woni wo inta yaqqanal kamala so tawi tan o yananama timmugol julde nde amila yo gollu ala yaqinihi e dow yananede makko nde wa tarakal adalayni o acca nunɓe ɗiɗo ɓe ko ɓen kaali fo so wana noon illa noon so wana an yakthura nnasu nde yimɓe kewata halfahu caggal ɓe caggal makko ɓe keewi no feewi kanko ɗo salmini ɗo omo yanana to makko julde nde timmi kono kamɓe fof ɓe wimo subhanallah kanko yaqin makko ko wonde julde nde ko timmude kono noon yimɓe ɓe fof mbi subhanallah ndi ɗon nafede ko alhaali ay so wayini so yimɓe nde keewi caggal makko hay so tawi kanko to makko o waɗi ko julde nde timmi ɗum o yanana kono ɓaade yimɓe ɓe keewi an kadi ɗo fa yatruku yaqina yo accu yaqin makko ko yanana ko yo accu an kadi wa yarji o rutto ilayhim faade e yimɓe ɓe e ko ɓe kala ko abboɓe hakkadi ko yananano ko yo accu ummo o timmisina julde wona a faami ɗum ko waɗi
woni wa in tayaqqana al-kamala so yananama timmugol amila yo gollu ala yaqinihi e dow yananede makko illa wa taraka al-adlayni o acca nun ɓe ɗiɗo ɓe illa noon so wona an yaksura nnasu nde yimɓe kewata salfahu caggal makko so yimɓe kewi caggal makko ala ɗon fa yatruka yo accu yaqinahu yananede makko nde wa yarji a urutto ilayhim fatiha آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وقدره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحانه ودفتر من ذلك جنگاهن فهما وله البركة فهما فإنك دي الله فهما وله البركة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين